C'est aujourd'hui en chantier. Bandiraɓe mbiyannomi tan ko fate laabi so Allah walli en dande maayo ngo fof mboɗo yiɗi waɗe goudron hade manda o gasde guila e Nguy ha hoore fonde dande maayo mum hedde Diorbiwol en hedde Ndiafane Sorokum ha yaha Silla Jongto yaha Simtu Dian Dior ha ne garda Gawdal ngara hadema yettade kam o wiyete kadi no Jowol hadema yettade Jowol wuro wongone ɗon wuro El Fekki Gawol Jowol ngara Thienal Bilbassi ngara Dondu Kedele Aliwuri Ngijilon Somona ngara Sadel Wuduru Koundel ha ɗo e Jammel Matam so ummima ɗon en kaɗela ɗo saabu sen gummima Matam ma jehen ha Cempeng jehen ha Guriki Koliyaɓe ha Wawunde oɗon gandi mboɗo andi leydi ndi mboɗo andi leydi ndi waalo mum e jeeri mum mboɗo andi Sénégal mboɗo andi Fouta mboɗo andi Sine mboɗo andi Casamance nde wonno leydi ndi komi yindi no ndi yariri yeeso te mi holliri lawol